فأدلا دلوه ndo wajaat ari sayyaratun ɗanniyankooɓe no ngummi madiyana fay misra ɓe jippi sara woyndu ɗo fa arsalu ɓe neli waridahum ƴogowo maɓɓe eɓe neli ƴogowo maɓɓe pour yo ya ƴogana ɓe ndiyam fa adala ƴogowo o yurtini dalwahu baagal mum nde o yurtini e nder baagal ngal e nder woyndu he eywa baagal kam addan wewno addude ko ndiyam de eyyi baagal noon kanko annabi yuusufa wa nanguite baagal nde wonno omo hoy waaji o yawani tinde nde wonno fof Allah ne waɗa tan feñji hawa yalta so teddino teddugol neɗɗo tan o yurno toon kono o teddi ko teddugol ndiyam waaji o ne sofa no cofowo baagal ndiyam ni tan hawa faandi tan yimo wi jam ko ndiyam walla ko neɗɗo tan o wiya bushraya e bel weltam bushraya bel weltam ko nidaya tan idi ngare hada gulamun ɗum ɗo ko jugolel wona ndiyam لأنه كان لسان حسن الوجه وياما كو نيدو جود حسن الوجه كو جود ييسو جعد الشعر كو جود سكوندو يعني سكوندو كو لاسورو دخم العينين كو بوتيدو غيتي مستوى الخلق فوتو تاغو ابيض اللون انني دانيجو بادي مكو دانيري غليظ السائدين والادجين كو تكودو تشيبله وستاغاينه كورله خميس البطن دهيدو ريتو صغير السوره بامر ود وكان كانكو يوسف نو ويود نو پامرتا اذا تبسم ظهر النور من دواهيكه سو جليتان سو موسيتان جاء النور يلتني مكو واذا تكلم ظهر من ثناياه ستوي حاليا جيبت جم يلتني مكو وبالجمله لم يكن احسن منه الا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حقيقه او tagore le mum purdom yodde Allah subhanahu wa ta'ala fop kanko buri yodde nelal gor faddi mo hen koddi ko fop kanko buri yodde فإن يوسف أودي صدر الحسن سبو يوسف ستوي جواندم أدونا فوف فيني ولا ما فتشي دي هين فتشي كنيم جي فتشي دي تاغون دي فتشي ورسول الله أودي الحسن كل كاملا ولا نلا تتاكو فوف دم تجي بوسي منزه عن شريك فيما أتني كانكو يوسف كانكو نلار الله أما سنة رندي دمبادي كانكو أي غوتو رندي دمبادي نو ويني كو نونتن فجوهر الحسن فيه جواندم أنا نيدي كانغي جوهر جواندم مكو كانكو نلار الله غير منقسم وناكو فتشاكا نلار نو ويني هايدر إتاكا هي كانكو يوسف نون فتش دم تجي نون andi ma wod biidama an nelaado Allah no buri Yusuf yodde te rewbe nyanyani so jiidu o yaha nelaado Allah ko nange wa lattindade Allah tindo lewru annabi Yusuf non ko lewru andara kala dewdo annabi Yusuf andan no yodi kon nelaado awa ndarde mo han gandamo yodi de wonno sa ƴeewi no ɓoy gidama beto sooti donc laaɓe ɗum tagi hay goto wayane makko no rewbe nyanyire Yusuf ni nyanyirade makko non wa asarruhu be cuudi alhaali makko bida'atan be mbadimo ko marchandise ay kambe mawniraabe tawne ngayna don de kanko Yusuf nde o yalti e woyde he o mo debbo gorko cofannodo o sofimu yaltinimo dow e be ngayna sara don be mbi hada abduna abigun o ko maccudo amen dongno wiine warto naate e woydu fasakara Yusuf deƴƴi gadi so ha deƴƴani hada mabbe warde dum wallahu Allah non alimun kanko woni gandude bima ya'maluna ke be gollat wa sharahu be jeeyimo bi samanin e kalisal bakhsin ustikal darahima mbuudon ma'duda sin limta kon hol dum bu nogas e woni be nogas e didi be jeeyimo tan be jeeyimo buudi nogas kambe waaji be jeeyimo cofdo o jaltido boy woyndo o kambe waaji be jeeyimo bunno gas be bi ko maccude amen ko nano dar min jeey mamona wam be itti bunno o itti bunno go hokkibe be jaada makko wa kanu belati kambe mawnirabe fihi Yusuf min az-zahidin koy ruudi be jeeya be bi haade ko ni o wadata o jogol ko wartaade joni an gare nayo mo sa dere mo dal nawem o ko min goppi dum do way mayoyde gadde ko jogi do fota gadde ben bim jogi no gal min de gad nawem biiron tambe ji do woro kaano fi min az-zahiri fajaat bihi sayyaratu ɗanniyankooɓe garde makko ila misra fewde misra fa ba'ahu alladhi ishtarahu yeeyimo coonnoɗo mo o bisirina dinar coonnoɗo mo o yeeytimo men kelleje nogas kangi pir
wa zawjayni alin e peeruji ɗiɗi paɗe wa zawbayni e comportaji ɗiɗi ay pour nogas o yeeynomo ɗum o sonnomo o yeeytimo men kelleje nogas kanŋe pire e peeruji ɗiɗi paɗe e comportaji ɗiɗi gancima de wa qila lamma urida lil bay'i tarafa annasu fi samani hatta abluga wasnahu dhahaban wiyama nde ɓe gaddimo nde eɓe jeeye nde gofo ndi yimo gofo wi kañum sodata o wi waɗi temedere o wi waɗi temedde ɗiɗi o wi waɗi temedde nayyi noon tan ha heewi a faami wa qala alladi ishtarahu on coɗɗomo min misra ɗo coɗɗomo ɗo misra ɗo o coruɗo e ɗanniyankoɓe o on wiyete iɗi firil asis o woni ministére d' économique woni hunde ɓamtore leydi quoi oɗo tettuno hen on coodi mo o wiyete iɗi fir o wiyani limraatihi joom suudu makko no wiya zalikha o wi akrimi mahawahu oɗo maccuɗo teddin ñiɓirde makko indanaɗo men asa yama jo an yanfa'ana o nafa en aw nattakhidahu waladan walla jogitoɗenmo ko ɓiɗɗo wa kana hasuran nde wonno kanko oɗo ministére ko hasur wiyete hasur ko mo wona gorko o wona gorko o ala ɓiɗɗo o wona gorko ko lamɗo kono wona gorko wa kadhalika allah wi no min dandiri yusuf e warede min dandiri ɗum e woyndu ni adafna alayhi galbul aziz min min oñi ɓernde lamɗo o e makko kanko yusuf ni makkannali yusufa ni min kuɓidi yusuf fil ardi e leydi misra hawa dañi ko wolin o allimahu allah wi hamin gandinamo min ta'wili e facciroɗa hadisi koyɗi wallahu allah noon ghalibun kanko woni polɗo ala amrihi e alhaali makko hay huwo goto wawa haddemo wadde ko wela walakinna akthara annasi ay ko heewi yimɓe la ya'lamuna ganda zalika ɗum ɗon walamma balaga nde o yetti kanko yusuf asuddahu cagatago makko o dañi duuɓi capantati walla duuɓi capantati e tati ataynahu min dokkimo hukuman gandal hukuman ko wiyete masalan ñeñal wa ilman e gandal famde ko adi nde o nelete o waɗe annabi allah wi wa kadhalika no min joɓirimo ni najzi min joɓirta almuhsinina moƴƴinɓe koye mumen wa rawadatuhu ɗaɓɓimo enen mbiyete gerimo allatino on huwa mo kanko yusufu fi bayti ha mo wone suudu mum o handi guerde ko enen nawta ɗum ƴettore kono fulɓe Fuuta mbiyata guerde tan ko ñagade enen nawtir ɗum ƴettore wa rawadatuhu gerimo allati on debbo huwa kanko yusufu fi bayti ha mo wone suudu mum o ɗaɓɓirimo an nafsihi ga hoore mum ga hoore makko yo ar ɓe gonda debbo mo wone suudu mum o on wi yo ar ɓe gonda wa ghallaqatil abwaba debbo o soki damuɗe ɗe tawa debbo wona nder suudu tan wi yusuf o wi naame o wi argay yusuf sikkanno won koye nelete tan yusuf ari e keeɓi nder tan o hafti kanko debbo o soki damuɗe ɗe fof ha laaɓi o ƴetti coftigal ngal o afli wa qalat o wi yusufa haytalak ar haytalak ar qala yusuf maadallahi mboɗo mooli allah e ɗum innahu coɗɗomi o rabbi ko kalifa am ahsana mathawaya o moƴƴini ñiɓirdam minne mi jampata ko moye joom suudu makko mboɗo mooli allah e ɗum innahu ko woni fi la yuflihu maletake alzalimuna jinoɓe mi watta ɗum allah wi wala qada hammat bihi wallahi oɗo debbo o himmani yusuf pour wondude mum lawla an ra'a burhana rabbihi la hamma biha lawla an ra'a sanno tan wana yiɗi yusufa burhana dalillaji rabbihi jomum la hamma biha maw himmantuno debbo o kanko yusuf nde debbo o himmanimo nde sinno tan allah hollanoma dalillaji wonko allah jogori waɗoyde e makko kanko ne maw himmantuno debbo o faami de ibnu abbas o wi
o wi ko diine makko haɗimo ɗum ibnu abbas wi annahum faraja saqful bayti ibnu abbas wi huɓere nde ɓe ngoni nde biddi ndi waɗi wuddere dow waɗi ɓe gonno ko yini ɓer tan suudu leeri tan kanko yusufa hoyni o yini waɗi damal e bildi he tan fara a yaquba tan o yi bam makko dow bildi to bam makko ene kana ana eɓe misra o yi bam makko dow bildi to kanko yaquba dow nde kanko yusufa wayi de o yi bam makko tan o yi babiraɗo ɗo adan ala asbuyi tan ngati feɗen waɗi ngati ɗo ngati ɗo noon tan babiraɗo waɗi ni jungo mum e becce makko fi tan dahammi o yaltiri koyɗe yefi a faami ɗon de bimi lawla an ra'a burhana rabbihi la hamma biha kazalika no min kollirimo ɗi dalillaji Allah wi mbaɗi min holludemo ko li nasrifa beele min pirlita anhu ga makko assu a janfa wal fahsa e jina min mbaɗiri noon min mbaɗiri ɗum wiyama o nodda woodi ko noddimo dow imo ya yusufu atu waqi'uha ayanata makko innama mithluka ma lam tuwaqiha mislu dayri fi jawi samai la yudagu alayhi pama ay an mbaɗa kono ndiwri so tawi a wandane makko mbaɗa kono ndiwri gondi dow asaman so ndiwri woni dow asaman wonko wawi nangude ɗum o wi anne mbaɗa e makko kono ndiwri gondi dow asaman sa wandane makko hay gorala ko wawe ma aha noon so on gondi mbaɗa kono ndiwri nangade tartaka ala fof ko wawi duncadde hoɗum hankante o wi yusuf mbaɗa e makko sa nangi sa yana e makko mbaɗa kono ngari gondi e ladde so tawi a yanani e makko ngari gondi e ladde taw ko mawdi kala haldi ene ɓocciti hay gorala wawi mum aha noon sa wonde makko mbaɗa kono ngaari ni ganduɗa maydi kowoje ne naata e noppi ne jaltira gallaji wonko wawi duncude ko wonde makko rento ɗum woni noon lawla an ra'a burhana rabbihi la hamma biha falaqad hammat bihi wa hamma biha kono ko lawla an ra'a burhana rabbihi innahu oɗo yusufa Allah wi min ibadina o jeeya ko e jeeyaɓe nan almukhlasina ɓe gan almukhlisina laɓɓinɓe almukhlasina laɓɓinaɓe sen mbino noona so tawi ko mukhlasina ko laɓɓinaɓe tawi ko mukhlisina ko laɓɓin joni noon ɗo Allah waɗi yusuf ɓoccire juuɗe makko wastabaqal baba ɓe mbaddi dandu e damal he ɓe ndiiri e paye damal yusuf no doga kanko mo nanga wutte mum berdel ber e paye damal wa qaddat seeki debbo o qamisa wutte makko seekiri debbo o wutte makko min duburin caggal fooɗiri caggal wutte o seeki no wutte o seeki yusuf ardi ko doole wi bafal ngal pelmal kooj bafal ngal dajjiti ɓe jalti kanko yusuf e debbo o fof ko alfaya ɓe tawi sey yiida ha joom galle debbo o ladal baabiɗo damal ngal ene dari noon wonto yaano ene arti gorko o ko jaltunoɗo ene yaano joni noon debbo o wi o yusuf arɓe mbadda bandiyako yusuf tali jogi noon o abbi ɗum ɓe gudditi bafal ɓe tawi ɗon gorko o waɗi renku ɗum wiyete renku nde ɓe jettita fa nazahat nafsaha kanko debbo o wone dandude hoore makko ma laɓɓina hoore makko o wi qalat o wi ma jaza'u hol jobdi man arada on muyɗo bi ahlika e joom suudma su ak banande ko woni jobdi jiɗɗo waddude joom suudma wadde mum banande o wi noon kanko debbo o wi noon gorko jiɗɗo waddude joom suuduma banande ko joɓata ɗum an o deƴƴi gorko o haalana hay konngol jaabaki o heƴi kadi kanko debbo kadi jabti o wi illa an yusjana so wona sake o deƴƴan sake ha gorko haala
aw adabun alimun walla noon lefte musde wol ɗum fiye tan ha tampa woppeya wasa warede kam ko yiɗa Yusuf ware qala yusufu mutabarri an nafsahu kañum Yusuf ne hisna hoore mo wiya hiya Yusuf wi kanko debbo o de ra wadatini an nafsi kanko ɗaɓɓirimi hooram kanko wiyam ar wallahi ko kanko toñim wa sahida sahidum min ahliha goto e koreji debbo o seedi wiyama a faami wiyama ko cukalel muynowel ko ɓi bamum debbo o no debbo yarata galle bandu men tan addaya koreji mum muynowel tan ñallina ɗum galle men debbo ne addoyno cukalel ene ñallini ɗum ɗon ne lelli ɗum e diwa ngel tan tawa ko muynowel noon ko tokotel muynowel won wiɓe ala ko mawɗo ko babiraɗo kay won wiɓe wona cukalel ni ko babiraɗo kono babiraɗo ko babiraɗo ƴoƴƴo babiraɗo o wonno ko ɗon babiraɗo joddino koye lamɗo o nde o yiɓe ɓe jalti damal ɗo tan o yi goto fof o yi Yusuf ne ene faaha wutti Yusuf o seekima o yi debbo o yettima dari wone faate kanko mawɗo o kanko serdi yama kanko serdi won wiɓe noon ko cukalel muynowel ala kulli kam nan ɗon tan ko luural pama ko luural noon nanne mawɗo o wi hoto yaw an taw lamɗo ƴewiri ni tan ko kalantamami ko in kana qamisuhu so tawi laatima wutte makko o kanko oɗo Yusuf ɓudda sekira min ɓubulin ko yeeso so wutte o sekira ko yeeso andi wutte sekirede yeeso ko fooɗede ni poñe ɗo seeko ko yeeso sekori sekirede caggal ko fooɗirede caggal ɗo seeko eyyi o wi in kana qamisuhu so tawi laatima wutte makko o ɓudda sekira min ɓubulin ko yeeso fa sadaqa ko debbo o wi ko kanko ɗaɓɓir ɗum bonande ko gonga o huwa kanko Yusuf minal kadibina koye fenɗo jeeya wa in kana qamisuhu so laatima wutte makko o ɓudda sekira min duburin ko caggal fa kadabat debbo o feni wo huwa kanko biɗo wona kanko o ko debbo o ɗaɓɓiri ko mina sadiqina koye gumɗuwoji joni noon falamma ra'ande gorko o ƴeewi wutte Yusufa o yi kamisa o wutte o ɓudda sekira min duburin ko caggal fitti gor debbo Yusuf woni koye dogde omo poɗɗum yo ar a faami elle joni so tawi ko Yusuf wi noon heftamo andi Yusuf tawi noon heftamo andi hipporo koye dow makko o poña ɗum so poñi wutte mum seko wona joni noon ko Yusuf kanko yo Yusuf ara ɓe mbadda bonande Yusuf dogi firti ko Yusuf ko dogɗo kanko seki wutte mum o wi ko ma ar ɗaala lamɗo o wi konngol ma jaza'u man arada bi ahlika konngol ma wiide noon nde an Zaliha min kaydi kunna koye feere moɗon inna kayda kunna ay feere mon ona rewɓe azimun ne mawni peeje mon mawni no feewi ko peeje mon de wiide man arada ma jaza'u man arada haaldemo ngol konngol tan firti ko akasa shay'an lamɗo o wi Yusuf a'rid an hada ɗurno kaɗo haala oto haalan hay goto wala tadkuruhu oto haaltu ɗum ni li Allah yasi'a hade saktade wuri henene wiyeede masalan min komi ministére de économique wiyeede joom suudam wonde maccuɗo mi yiɗa haale wuri he deƴƴu oto haalan hay goto deƴƴanani si min kam mi deƴƴat tan yalta min kadi ko ɗaccon tan mi deeƴa kono min kam mi haaltata hay goto so ɗaccon tan mi deeƴa yo tinno ɗaccam mi deeƴa kono min mi haalanta hay goto kono koko saktoto ala ɗum a wawa wadde feere jina yimɓe gandat tan so yiɗi kalta so yiɗi deƴƴa koko haaltete tan ayi jina ene wonde sifa so tawi a jinde debbo a ari an gorko debbo a ari oɗon pijja onon ɗiɗo a itti tuuba ma o itti wudere makko oɗon gonda e cayse yaago Allah nelan malayka daro tima e moɗon
ha ngay non wadde caysi a nguson ngayni o fota on kam fotoje jodde o jogo o mofta fotoje de en kam jaltoy ko yawmal qiyamati en kolliroyte en ko nyalabe be waɗe téléji yimɓe ne ndaara ayi o on paaminode ɗum kanko toon ko amma noon ko haaltete ko kanko waɗata kanko maleyka o so gorko o ummima ƴetta tuumum fiɗɗa so ƴetti tuma ko fiɗɗat so fiɗɗi leykal yaltata hen maleyka o teɓɓa leykal kal debbo on so ummima ƴettat wudere mum fiɗɗa leykal yalta hen maleyka o teɓɓa leykal kal rendina so rendini leykal kal ha pari o ƴeewa woydu ɓurdu wawde arede wure he walla nokku ɓurɗo wawde jooɗede wure he o waɗoya toon leykal kal yimɓe ɓe ngara jooɗo ɗon gona yewtude ha ɓooya ay gadiɗo ɗon arde o natto haalde haala ka on wi onon kam hakkude kaare kaari joni o ko famɗon hen min de hakkude maɓɓe mi hoolaki ɗum min de am dan ko mbatten yiide mbaɗa ko min de mi hoolaki ɗum de ala min kay ko jiimi ko ɗum ɗo kay ay o rewa ha yi fof jiya rewe tan ha yi fof ganda waɗi ɗum o wawa o tampinoma ma alde andat tan Allah andi kono kadi mawo andin piɗitare yimɓe ganduyen hayso wona fof oga mawɗo andude kam kaal de kanko yuusufa e debbo o nde mbaɗi yuusuf deƴƴi deƴƴere mum haalani kono noon laaɓti watti yahooɓe woydu yahooɓe masalan jeereji kanko ministére o wi debbo o wastahfiri imsino li zanbiki bakkar ma innakino a kunti alatiru min al khadiina koye bakkodinɓe jeeɗa wiidemo wonde o a ɗaɓɓirimo caasi am a bakkodini ko a ɗaɓɓirimo caasi am o wi noon debbo haala ka wastahara al khabara wa sha'a khabaru o lolle wure he sakti e wure he aduɗo fof kantini wa qala watti wiide niswatu rewɓe minal fil madinati e nder wuro ngo e batti wiide imra'atul azidi joom suudu lamɗo o kay turawidu fataha e ɗaɓɓi maccuɗo muɗum o de kam mimi annat fihi ga hoore mum tar sakafaha heeɓi keɗɗaje makko kay hubban gilli walla gilli maccuɗo kay yettima ɓernde makko lamɗo joom suudu ministére o kay wiyama wadde fijje maccuɗo mum hankkad rewɓe ɗo jooɗi fof mottoɓe ɗum kaalata yewtoɓe ɗum kaalata wottotoɓe ɗum kaalata unoɓe guerte ɗum kaalata yahoɓe woydu ɗum kaalata hankkad watti haalede wuuro yimɓe koye fof joom suudu lamɗo mi nani fijji koye maccuɗo mum ode kam o kay gal saka ma hubban ode kam o kay boram inna enen kay lanaraha eɗen jama kay fi dalañum koye puural mo binin pengal yiddemo maccuɗo o kay hoyi ministére joom suudu mum en yiiɗa maccuɗo en gone ñoode falamma sami'at de debbo lamɗo o nani bi makri hinna ñoore maɓɓe arsalat ilayhinna o nele maɓɓe o évitiɓe o neli neɗɗo yo ya haalana wuro ngo fof omo waɗi évitation yoɓe ngar ɓe ñaama tew o wayno tinani koɓe ñohata ko ni o watti nande ɗum o watti nande ñoore nde won wattuɓe ñu haalande mum o nana o joni o waɗi invitation yoɓe ngar ha o andinaɓe ko nawimo ko ɗum jogori nawdeɓe kamɓe wone lemaɓe wa a'tadat lahunna o heblaniɓe muttaka an ñamde nde ganduɗa sene ñamema tuggoɗa tew wona karawde karaw kay sa ñama tuggorap ƴettude ɗum tan beddoɗa ƴettude ñeddude weddo e huuɗo ko kay tuggete ko tew saɗa taƴa tew ko ma tuggoɗa seeɗa gona e tajje de wa atata o rokki kulla wahidatin kala goto e rewɓe he kulla wahidatin min hunna kala goto e maɓɓe o rokki ɗum sikkinal laɓi o yo joggo o totti kuddu fuset e laɓel taƴirguel tew e ñedugel jardugel ñeex kala gabba totta ko paletel mum waɗa yeeso mum wanna hen laɓel mum wanna kuddu furtede ñedugel jardugel ñeex go foof rewɓe fof no poti go fof totta ɗum ɗe tiime taaɓe e jaram waɗa jeese mabɓe taaɓe baɗɗe perna yaaɓe ene ñanta ha yooɗi goppon jooɗi no hucciti hen hankadi o andi hankadi ɓe paari gofo nan jeggi laaɓi ene jogori taƴi husere fiye hunuko walta ɗum puɗɗima seeɗa taw goto fuɗɗi itti hettere waɗete hunuko andi tew ngu ne safi hawa andi hankadi gofo paari andi joni no jolorɗen ɗo hunde dille en fof e jeccitto
jonon koye nder sal ɓe ngoni kanko Yousuf e maccu e kalifa makko o korɗo debbo Zaliha ɓe ngoni koye nder suudu omo artiri bafal ngal ɓe o évita ɓe nana ñama tew tan o wi Yousuf yaltu wa qala kanko debbo ukhruj alayhin yalte mabɓe yaltu tan Yousuf waɗi bafal kokket tan kanko ɓe jekkiti falamma ra'aynahu nde ɓe jiimo akbarnahu ɓe mawninimo wa qatta'na aydiyahunna ɓe gone tajje juuɗe maɓɓe wa qatta'na ɓe gone tajje aydiyahunna juuɗe maɓɓe eɓe taƴa bo fof ƴetta laɓi ene yaɓa junngo mum sikko hectere tew taƴata hakke e makko yodde hankanti walam yasurna ɓe tinani bin alami muusu ni sagali ɗulbugal bihinna bisi Yousufa sabu ɓerɗe maɓɓe ɗe sohlirde Yousuf hankadi ko fof taƴa junngo mum ɓeek hay gottinta sikka hectere tew taƴata ko fof sika heñere ƴakka taw taƴa ko junngo mum ha juuɗe mboɗi juuɗe fof mboɗi hankanti wo ɓulna ɓe mbi haasa lillahi koni senade wodani Allah ma haza wanani o basaran ko neɗɗo o wana neɗɗo in haza wanani o illa malakun so wana ko malaika karimun tedduɗo to Allah o wana neɗɗo de o koni ko o yoɗi woro kam fof gona wi noon ɗalat debbo o wiɓe nde yi han gandi juuɗe ne taƴi no cimta ƴiƴam o wi ƴeewe taw ƴeewe juuɗe moon ko fof ƴiƴam ɗam ƴiƴam fiyat ta hettere de weela so ɗum gañirde kede o wi ni de ɗum de addanimi bone mo mbiɗon o de o bone de addanimi waade ni ko onon kam min kam taƴan junggam mi hangata onon noon on kanga taƴon juuɗe mon ni ɗum de ɗum tan de waɗi bone o min de mi yimo no wayni min waade ala sago on jiyani ɓe mbiya ala ɗum kay oy fa zalikunna alladi ndeɗo hunde de ɗum tunnani fihi woni ko ñingɗoni ɗum nde onon ñingimi de fa ɓulna ɓe mbi lahu wona aɗi i mawlataka ɓe mbiye ɗofto kalifa ma o ko wi ko waɗɗu wat o wi wala gadara wattuhu debbo wi wallahi min tigi ɗaɓɓimo tigi an nafsihi ga hoore makko min ɗaɓɓirimo hoore makko fastasama o sali kono wala in lam yafa'al ma amuruhu wallahi ko jaɓirmomi ko so waɗani ɗum la yusjannanma o soke wala yakunanma wala min as-saghirina koye hoyɓe o jeeya so waɗani ko mimi ko koye kaso o mayata o waɗa tan o daga walla ɗum sokam mbi he wat ko mbiɗa koye ɓen minen ko wima ko minen fof kono min mbi watte gandi Yousuf so yama yo soode sélia rew debbo marɗa ɗum kala do yehi debbo maɓɓamo so ƴogoyi rewɓe maɓɓamo so teenoyi rewɓe maɓɓamo so nelama rewɓe maɓɓamo han kadi o andi hoore makko o wi rabbi joomam kanko Yousuf omo ñaago han kadi o wi assijnu kaso ahabbu ilayya ɓuri yiɗede ɗo am mimma yad'unani ilayhi e ko ɓe noddatami fewde mum ko bonande nde mbiyo wadde sokede ɓurani mi wo illa tasrif an Allah sa firlitani anni ga am kayda hunna peeje mabɓe asbu ilayhi nami oñoto e mabɓe de wa akun mi laato min al jahilina koye majjuɓe jeeyami sa wallanimi de mi waɗat koɓe mbi ko mi daña bonde Allah wallam qala ta'ala Allah wi fastajaba lahu rabbuhu jaabimo wonandemo jaabimo joom makko fastajaba lahu jaabanimo rabbuhu joom makko du'aahu fasarafa anhu Allah firliti ga makko kaydahunne peeje mabɓe innahu Allah huwa as-sami'u kañum woni nanowo konngudi ala alimu ganduɗo golle amma badalahum feeñani ɓe noon anani de min baadi caggal mara awul ayati nde ɓe jii dalillaji wonde kanko Yousuf ko wiyano o waɗi ko o waɗani hankandi feeñi yimɓe fof gandi Yousuf waɗani ɗum feeñani ɓe layas jununnahu kanko lamɗo o feeñani mum on sogdemo hatta hinin ha haalaji ɗi ndeeƴa seeɗa lamɗo o wi tawde ko ni yo sake tan beele haalaji ɗi ne ndeeƴa ko sujina o soka nde o soka nde wa dakhala ma'ahu naddi e makko asijna kaso fatayani worɓe ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo en goto wiyete ko surhum goɗɗo wiyete ko burhum surhum o on ɗon président o kanko wonno kisinge to banggue ñamde kanko waɗan affaire ñamde fof ko juuɗe makko rewata kanko ko heedi ko ɗon fayo ko kiisinge to banggue jaram kala ko lamɗo yara sangara en ndiyam en kanko yarna boisson kañum yarna ɗum
joni noon yimɓe leydi ndi jiiɗi wadde président o coup d'état itti jeenaari jeeniɓe ɓe mbaɗa e ñamde he posone ɓe mbaɗa e ndiyam he posone ko président o yeri maaya so ñaami maaya jarnannoɗo o wulti jampi coup d'état o ñamminannoɗo o jaɓi jeenaari ndi waɗi hen posone addi bottari yonti addani président o pour ñaama président o faye ñamde he joom ndiyam o wi président hoto ñaam o wi oyni waɗi posone o mbaɗen posone ta ñaami kam mayo président o noddi kising o wi ñaam kising o wi ala ñaamay o hokkoye mbabba ñaami maayi o suki o wi kanko joom ñamde o président o faye yarde ndiyam sangara ene yara joom ñamde o wi président oto yar ko baɗɗen posone président wi yar waaji o yeeri maayani ndeke waɗani hen kono hatta o wi dal sirani par ce que haade o jaɓino aɗa ɗon wawi jaɓɓoyde gongol ne wawi taw haɗimo jabden ko seeɗa o yeena so yeena ko hiɗon wawi jabde ɗum kam il faut yo cogoy eyyi ɓe nadde yuusuf noon to nder kaso to ɓe mbatti dande yuusuf noon ene fira koyɗo kala koyɗuɗo haalanta ɗum yuusuf on saabu cukalel kono kala koyɗuɗo arata yuusuf yomi hoyɗi ɗum ɗo mi hoyɗi ɗum ɗo haala ɗum ko firtata ɓe perindi noon koyɗo kamɓe eyyi ɓe perindi qala ahaduhuma goto e maɓɓe jarnowo o wi innino min dey o ara e Yusuf o wi innino min araniya yiɗi a asiru khamran mboɗa hami sangara wa qala al akharu jom ñamde o wi innino min araniya ahamilu fawqa ra'si khubzan minne mi hollama e jamma beerɗo mboɗo roodi dow hooram to mburu o takulu ɗayru minhu diwe ene ciko mburu o min de min ciko mi hoyɗi ɗum o wi min de mi yi mboɗo hama sangara ko nder kaso ɓe mbi ɓe mbi nabbi ina habru min bi ta'wilihi ngol ɗo koyɗol ko fista innano minen naraka min jiima minal muhsinina koye moƴƴinɓe jeeɗa andi kanko Yusuf ɓe jiimo e nder kaso he kala mo sellani he ummode ɗon ɓe jiimo e nder kaso he kala mo sellani mo salmina ɗum jamma o walta ko julde ñalawma o walta ko hoorde o kadi omo toujours omo waajoɓe kamɓe naɓɓe kasoɓe woyi bashiruhum omo weltinaɓe woyi waasi faqirahum o rawene rokkudeɓe fa kana yaqulu isbiru wiɓe muñe wa abshiru beltoɗe fa yaquluna ɓe gona wiide barakallahu lana fika yo Allah waɗan min barke ma ya fata ya an cukalel ma ahsana waji haka ala ko ɓuuri yeeso ma yodde wa hadisa ka ala ko ɓuuri yewtere ma welde laqad burika lana wallahi min mbaɗanama barke fi jiwari ko hoddude ma fa min ayni anta ɓe mbimo an to jeeɗa cukalel qala ana yusuf ibnu safiyillahi yaquba min komi yusuf ɓi giɗa Allah biyeteɗo yaquba ibnu zabihullahi ishaqa min komi yusuf ɓi tanum anani de kirsananono Allah hono ishaqa ɓur khalilullahi ɓi giɗo Allah ibrahima khalilullahi fa qala lahu sahibu sil wonɓe kasoɓe mi yafata wallahi joom kaso o gardoɗo ɗo on wi wallahi a cukalel lawistada'tu so mboɗo jogino hattan la khallaytu sabilaka mami woppanno lawol ma jalta walakin sa urfiqu bika mami ɗaccere kam hay mi lettatama mami newane kam sa yiɗi yaltude sa yiɗi jalta jiiluɗa sa yiɗi mbaala boowal mi wattama haydara wa ahsanu jiwaraka mami moƴƴin koddigu ma waktar suɓo ayyu buyuti sigini siita kala cuudi kaso ɗi no jiɗɗa suɓo hen an goto gona hen heddi ɓe ndenda cuuɗi kala o wiɓe nde ɓe kaalingol koyɗol omo yiɗi annindeɓe omo andi koyɗi ko pirtata o wi ko adi fof kam la yatikuma da'amun arata e mon ñamde tour zaqanihi nde oɗon garjiine ɗum hande on ñamata so wona mi haalano koyɗol ko pirtata mi haalanta on joni kono mami haala noon kono noon paame so wona mi firan ɗum koyɗol ngol ñamde arata e mon on ñammin on dakkereki ñamde illa nabbatukuma bi ta'wilihi so wana mi haalan on ko ngol firata qabla ko adi an yatikuma ko adi ne arta e modon ko ngol firata ko adi ne koyɗo ngol ko arta e mon koyɗo ngol ko firata on dañata ñamde
zalikuma ɗum mon mimma allamani rabbi koko joomam andinimi innino min taraktu mi woppi millata diine qawmin yimɓe la yuminuna ɓe gonɗinani billahi allah ohum kañumen bil akhira lahara hum kañumen kafirun ko yerduɓe wattabatu ndewmi millata ko diine aba iya babiraɓe am holɓen ibrahima oɗo gorko ko isaqa e oɗo gorko ko yaquba e oɗo gorko ma kana lana hananani min an nushrika billahi de min dendinta e allah ko wona allah min shey'ina hunde zalika rewde allah nde min fadlillahi ko ɓural allah alayna e dow amen wa ala nnasi e dow yimɓe walakinna akthara nnasi ay ko heewi e heeferen la yaskuruna mantata allah mantata a faami ɗo on sahaa noon o yiɗi firandeɓe ko firata ko komo waajoɓe tawa noon suwa firandeɓe kono wonko waajadeɓe ɗon o ya sahibay sijine e hey moɗon hoddiɓe am e nder kaso a arbabun yati allaɓe mutafarriquna sertuɓe hayrun beele ɓen allaɓe ɓuuri moƴƴude amillahu walla ɓuuri moƴƴude ko allah alwahidu gotal gaharu pool beele allaɓe hewɓe ɓuuri moƴƴude walla ko allah goto ɓuuri moƴƴude mbi allah goto ɓuuri moƴƴude allah wi ma ta'buduna onon ɓeeɗo on ndewani min dunihi ko wona allah illa asma an so wona inɗe sammaytumuha ɗe innuɗon ɗumen jaleŋiji tan oɗon guina ɗumen antum onon wa aba'ukum e babiraɓe mon ma anzala llahu biha allah jippinani e rewede jalang min sulɗani no hujja inil hukmu wonani ñawore illa lillahi so wona ko allah goto amara allah yamiri allah ta'budu hoto on ndew illa iyahu so wona kañum zalika rewde allah goto addinu woni diine alqayyum focciɗo walakin akthara an-nas ay ko heewi e hefereɓe la ya'lamuna gandan joni noon mo firnaɓe koyɗo ngol o wi ya sahibay sijini e he mun wondiɓe am e nder kaso amma ahadukuma so tawi ko goto e mon binoɗo ne yarna o binoɗo yi masalan en hama sangara o goto e mon o ɗo fa yahruju ba'da salasin ɗo e balɗe tati ma yaltu fa yas'i rabbahu yarna kalifa mum khamran sangara no yarnirannoni wa amma al akhar so tawi ko goɗɗo o caggal balɗe tati ma yaltu so yalti fa yuslabu pete juuɗe taƴe koyɗe taƴe tengal fenge hakkude keeti fa ta'kulu ɗayru miɗasihi ndiwri ñama hoore mum maayo no yiruno diwe ene ciko mburu e dow hoore makko ni noon diwe cikorto hoore makko ko mayo fan hada ta'wil ru'yakuma ɗum ɗo woni facciro koyɗol mon faqala ma ra'ayna shay'an min punten haydar min koyɗa min punten tan faqala wi be eɓudi al amru an gandi timmi ñawore nde an gandi allah waɗi ɗum allazi fihi nden hunde tastaftiyani nde caggiti ɗon nde hunde ni min namdi ɗon nde allah watti ɗum gonga hay soko fenade wonno allah watti gonga on mbora mon dañi bon son peni ko allah watti ɗum gonga so gonga wonno allah watti ɗum gonga waqala lilladhi wanna o wiyani on mo yanana annahu najun kañum ko daɗo mo yanana ko daɗo o min huma e kamɓe ɗiɗo goto e maɓɓe daɗo o haalani on o wi uzkurni inda rabbika sa yeehi siftoram to kalifa mato mbiyamo inna fi sijni gulaman mahbusan zulman sa hooti to lamɗo to mbiyamo kaso o de won cukalel nan toon soka haydara waɗani haydara duuɓi sappo e jeeɗiɗi nanaga haydara waɗani anayi kaso tan ala ko wi ala ko waɗi so tawi ha ɗum yeeso makko ƴewano waɗata nde on yalti kañum kam ko yaltude nde tan wonño ɗum yalti nde ke fa an saahu yejjitinimo kanko masalan jaltuɗo daɗɗo o yejjitinimo cheyɗanu seyɗane zicra siftinde rabbihi ay zicra rabbihi zicra yuusuf ende rabbihi ay soko zicra rabbihi rabbihi mo dafo afa e sinno wona ɗum wona noon fonno wiide zicra rabbahu kono noon ko enda rabbi ko zarfu ala jago ko rewama ko wasaka less wona zicra rabbi fa labisa yusuf ñiibi fi siine nder kaso bid atinina duuɓi sappo e tati goɗɗi caggal ɗe duuɓi o wonta duuɓi sappo e tati goɗɗi woni duuɓi jeeɗi fof waaji on yejji siftorani Allah ne waɗa peñƴi hankanti wa qala al maliku persida leydi ndi fof o andi yusuf kalkunoɗo mo wona persida o ko ministére économique ko on halfunomo persida leydi ndi o noon ko on wiyete rayyar ibnul walid
on ne hoydi ala sago Yusuf yalta hankadi o hoydi o rendini wileɓe makko nde Allah ñaaɓi hankadi Yusuf ene yalta ra'a maliku misra ru'yan ajibatan lamɗo misra o yi koyɗol kawnigol a haalata hulɓinimo koyɗol ngol fa jama'a suhratahu o rendini wileɓe makko wo kuhunatahu e wageɓe makko wo mu'abbirihi e firanoɓe mo koyɗi fof wa akhbarahum bima ra'a o haalaniɓe ko yi fi manamihi e ɗoygol makko wa sa'alahum an ta'wiliha o namdiɓe noon koyɗol ngol ko firata fa ajadahumullahu jami'an kamɓe fof wageɓe ɓe e wileɓe ɓe e anduɓe koyɗi ko firata ɓe kamɓe fof ɓe donki firde koyɗol mbele wana sababu Yusuf yattude kaso o wiɓe ra'aytu sab'a baqaratin mi yi nayi jeeɗiɗi simanin pay ya'kuluhunna ene moɗaɗi sab'un jeeɗiɗi nayi ijafun pooƴ min mi yi nayi pooƴi ɓurtuɗi poojje jimin dinki nayi payɗi ganduɗa hay enɗi ɓe nguubo e leydi nayi poƴƴi ɗi dinki ɗiya oyo hoyɗi ngol koyɗo ni tan no haalirinaɓe o raɓɓi ɗin wona ni o yi koyo ko ni o haaliriɓe kamɓe wagueɓe kanko président wa sab'a sumbulatin o wi kadi mi yi kadi butali jeeɗiɗi hudurin kecci ko ukhara goɗɗi ɗi butali jeeɗiɗi goɗɗi yaabisatin ko jordi jiimi jordi ɗi bereɓere fu men jane kecci ɗi bereɓeti jordi ɗi kuɓɓi bereɓeti kecci ɗi duppiɗi butali jeeɗiɗi kecci ha laaɓi ha wonti ndondi te kanƴi fof puɗi e fuɗirde wotere ni jeeyi koyɗirmi o wi ya ayyuhal malaw he mon délégation wonɓe sara am aftuni caggite kam fi ru'yaya e koyɗo lamgol in kuntum so on laatinoma lir ru'ya wonande koyɗol ta'aburuna oɗon paccira haade kon faccirannoɓe koyɗi faccirane kam ngol ɗo koyɗo raalu ɓe mbimo ngol ɗo koygol aɗa gasu ahlamin ko jilli ɗum koyɗi tan ko koyɗi dabbude tan ɗum ala ko fisti ɗum ko koyɗol dabbude wama nahanu wanani minen bi ta'wilil ahlami paccirgol koyɗi bi alimina ko min anduɓe hayso min gandu hande kamin ganda tan waqala wiyeni allazi o naja minhuma daɗɗo e maɓɓe e kamɓe ɗiɗo ɓe jarnannoɗo e ñamminannoɗo ndekene jooɗiɗon wadda kara micci seeɗa baada ummatin caggal dumunna seeɗa tan o wi ana unabbiukum bi ta'wilihi mami haalan on ko ngol fiyata lamɗo fa arsiluni nele kam andi seɓe kalda e lamɗo fulfulde mbaɗa ni seɓe kalda e maɗo kaala ko jammu e fa arsiluni nele min min hiwrima on taw ko mawɗo goto mbiyata min hiwrima oɗo ko goto kono noon ko mawnindema ko mawɗo ko lamɗo o wi ana unabbiukum bi ta'wilihi lamɗo mami haalan on ko koyɗogol firata fa arsiluni nele kam to kaso to lamɗo o wimo ya gaddam o yetti wi Yusuf ayyuha siddiqu ma gonɗuɗo kala ko haali aftina saggin min fi sab'i baqaratin e nayi jeeɗiɗi simanin payɗi yakuluhunna moɗi ɗumen sab'un jeeɗiɗi ijafun pooƴi wa sab'i e jeeɗiɗi sumbulatin butali hudrin kecci wo ukhara goɗɗiɗi yaabisatin ko joor saggin min la alliya mbele joomi arji umirto ila nnasi fewde to yimɓe to lamɗo e wondiɓe mum la allahum mbele jo kañumen yaalamuna ganda haala Yusuf wimo eyyi bisimilla men haalan ko filata tasra'una o wi ngaawe sab'a sinina da'ban duuɓi jeeɗiɗi deggodirɗi ma ilam ar duuɓi jeeɗiɗi deggodirɗi ma ilam ar o wi tasra'una ngaawe wona tasra'una on ngawadde tasra'una ngaawe sab'a sinina duuɓi jeeɗiɗi deggodirɗi fama hasattum kala ko coñƴon fazaruhu goppide ɗum ɗi sombulihi e butali mum oto itte oto cokke gawri ndi goppire noon saabu so ittama e butali wawi gawri ndi fira goppe butali hade gawri ndi firta illa qalilan so wona seeɗa mimma ta'kuluna ko oɗon ñaama ɗum noon cokke faddari suuhu ɗum cokke ñaamon hen hunde goppon goppide butali mbaɗen nder cuuɗi uddon ko heddi ko oɗon ñaama ko cokkon mbaɗen sakuji
summa yati ba'da zalika min ba'di zalika caggal ɗum ma ar duuɓi jeeɗiɗi kadi ɗi ganduɗa kadi eywa min ba'di zalika caggal ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi gamɗi ma ar sabu un jeeɗiɗi sida ɗum cattuɗi ɗi ganduɗa ko kokke duuɓi jeeɗiɗi gamɗi nani kala ko gawɗa a soñat coñe ha heewa mofton ma duuɓi jeeɗiɗi garoy ɗin duuɓi jeeɗiɗi so gari ko kokke ɗi on toɓetaki on ilataki on saha yakulna duuɓi jeeɗiɗi kokke ɗi ñaama ma qaddamtum lahunna ko gardi noon no ɗon ko ay duuɓi jeeɗiɗi gamɗi ko ndemno ɗon dañen ha heewi ko dutto duuɓi jeeɗiɗi bone ɗi ñaamon ɗum illa qalilan so wona seeɗa mimma tuhsinuna ko oɗon mofta summa ya'ti ma aroy min ba'di dhalika caggal ɗum caggal ɗiɗo duuɓi kokke ɗi ma ar amun hitande fihi e mum yugasu nnasu heen yimɓeɓe toɓete o fihi ko heen yasihuna yimɓeɓe kamata ina beydi mumen o ari o haalani lamɗo o ko cukalel ngel wi ko o wiyani lamɗo o nde o haali lamɗo o wimo mi faami ko mbiɗa ko o wi joni irji ituni bihi ya nder kaso to gaddanami mo yo pirɗomo koye wuro ya falamma ja'ahu rasulu nde yetti yusuf nelanoɗo o nelanoɗo nde are yusuf o wi yusuf ar yalto yusuf wimo ala wona noon jiɗirmi jinmi ko irji rutto ila rabbika fewde kalifa ma fas'alhu namnomo ma baalu hol alhaali an niswati rewɓe allatino ɓen rewɓe ɗaɗɗana tañnoɓe aydiyahunna juuɗe mumen hol alhaali mumen rewɓe tañnoɓe juuɗe eɓe guuri walla ɓe maayi beele ha joni ɓe keddino walla ɓe keddaki ɗon piɗiɗi namdon ɓe inna rabbi saw kalifam o bi kaydihinne feeje rewɓe ɓe alimunomo andi فرجع أخوتي فأخبر الملك وحالا لامدو فجمعهن وودي ريو بباتو ورندين بكام ببوب nde o yerniriɓe kamɓe fof nde o wi rewɓe ɓe rewɓe wuro ngo fof o waɗi batu o wi ma khatbukunna hol alhaali mon idra wattunna tuma nde ɗaɓɓuɗon yusufa an nafsihi nde ɗaɓɓuɗon yusuf e hoore mum hal wajattunna min hunna maylan ilaykunna on tawi e makko oñade e moɗon kamɓe fof ɓe jaabi rewɓe fof mbi ɓulna ɓe mbi haasha lillahi senade woodani allah ma alimna alayhi min shu'in wallahi min ganda e makko bonande wallahi min ganda e makko bonande hay goto mo jaabaki taal simra'atul aziz joom suudu ministére de économique o on jaabi wi al ana joni hasal haqqu wallahi gonga tullinima wallahi gonga feeñi ana rawattuhu an nafsihi min tigi ɗaɓɓirnomo hoore makko wa innahu kanko wallahi la min as-sadiqina koye gonɗuɓe o jeeya ko wi ko min ɗaɓɓirimo hoore makko allah wi yusuf o hooti waaji o hooti o haalani yusuf o wi waaji o wi rendini wuro ngo fof o namnima rewɓe wuro ɓe mbi gandanema bonande jiranima bonande yusuf wi zalika sa yi mboɗa ɗaɓɓa pour ha ami laaɓa ko li ya'lama beele aziz beele anda annino min lam akhunuhu mi jamfotakomo e joom suudu makko bil ghaybi bir wa anna allaha e andindemo wonde allah la yahdi fewnata kaydal kha'ilina feere masalan ani jamfotoɓe sadaqallahu dali